En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naatnu en heen. Hannde ko hoore biir, 14 lewru jolal, woni 11ɓuru, hitaande 2020. En ngarti e yeewtere men ɗam Allah, adiiɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaagu. Ena to karallaagal to Abbas Malal Abbas, ene wallondiray Aissata Diallo, debbo ngenndi. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude hannde ngam jokkude yeewtere men ɗam Geno adiiɗam dende. Ene huufi haalirde nde giɗo mon, sehil mon, Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Demɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Toownde Tomborde, Ŋabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Sippooɓe, Waawnere Jollugel Buli, Mbula Joli, Yari Ƴeeŋi, Yaraani Ƴeeŋi, Ƴeeŋde Ŋormaali. Mo renndo ngo noddirta tigi rigi Laamtooro Abdul Toksel, tawi ko ɗo e haalirde Añam. E deftere meɗen nde ngannduɗaa tawi ene winndi ɗum mawni men, Dembel Sall, mo Ndulumaaji Demɓe. En ñaaganiima mo Geno balɗe juutɗe e battane moƴƴe wonda e cellal. Sikki alaa, eɗen nganndi ko deftere wonde faayiida, deftere jarnde waɗde e teleeji meɗen, jarnde waɗde, ngannduɗaa hoore maaɗa ko wiyetee mogo, taw ngannduɗaa ene waɗe doge, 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 ene ɓenna e teleeji, ngam ko aduna nde haalata. En calminii kadi banndiraaɓe hettotooɓe ene ngaa ɗo saanga, to haalirde Añam, Ɓamti Pulaagu Añam Yereyaaɓe. En calminii toon debbo mo baabaaɓe looti Beelal Jeeri, woni Arwa Sall. En mbeltaniima mo e kaaɗtudi e yeewtere makko yawtunde, kanko e musidɗo men Issa Darame. Sikki alaa, en teddiniri nde ɗo yeewtere haa jooni musidɓe meɗen ɓe ngannduɗaa ko heɗiyankooɓe nde ɗo yeewtere. Sahaa kala ene kollita en, ene ndewidi, ene kettoo. Coowten heen inɗe ko wayno Jibi Muktar Malik, walla mbiyen mo cewngel laati mbaroodi yabbataake, toon to Duunde, walla haa toon to leydi Espagne. En calminii mo, en calminii galle ɗe fof. En calminii toon laare meɗen Faati Jibi Muktar Malik. Wadde en calminii tan denndaangal hettiyankooɓe haalirde Añam e kuuɓal, haa toon to dental meɗen, dental yiɗɓe koye mumen, yiɗɓe Laamtooro Sal Abdul Toksel. En calminii toon ceerno men Alhuseynu Ba, gorko mo Nene Diiri Ali Moodi, gural pural ngal leɗɗe daneeje. En calminii mo kadi, en mbii mo kadi Allahumma amin, duwuuji makko, Geno de ene waawi ɗi njaabe, o waddana en kadi ɓural gonngal heen ngal. En calminii tan hettiyankooɓe meɗen kala e kuuɓal. Sikki alaa, eɗen mbiya tan deftere nde haa jooni, kala jiɗɗo hettaade jeewte jawtuɗe, yo naat e nder YouTube, waɗa ko wiyetee abonné. Abonné noon firtaani won ko njoɓata. Pamminen ɗoon banndiraaɓe seeɗa. Ene jogii tan ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa, so a naatii tawi ko e ɗemngal Farayse téléphone maaɗa woni. So a naatii e YouTube, a naatii e yeewtere he tan, ma yii heen ne waɗan ma heen ɗo winnda abonné, hay sinno a anndaa, so a ƴeewi gannduɗo tan, ma waɗ heen abonné, wona aɗa yoɓa hay huunde. Denndaangal jeewte ɗe ngannduɗaa banndiraaɓe ene mbaɗa, ndewna ɗum e YouTube, tawi ko banndiraaɓe meɗen, ko wayno Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, ko wayno Big Weltaare e Ngaari TV, e Yeroyaaɓe TV, e denndaangal tan ko njiiɗen ene woni e YouTube nelda, ko wayno Yero en, ɗum ɗo henna Jeewo en. Tawi tan neldaama ko YouTube nelda. Ƴeewen waɗde heen abonné, mballen ɓeen waɗooɓe jeewte, mballiren ɓe ɗee toon bannge. Nde tawnoo won ko ɓeydata e waɗooɓe jeewte ɓe, won ko ɓeydata e waɗooɓe mogooji ɓe, won ko ɓeydata kadi e yeeɓeteeɓe ɓe, sababude tan naatde ma heen mbaɗa abonné walla naatde ma heen ndaara. Ɗum noon ko ndonkuɗen fof, woto ndonken ɗum kam. Ene weeɓi haa maayi, wonaa aɗa yoɓa, wonaa hay dara. Ɗum noon mballiren noon banndiraaɓe meɗen, mbele ngannduɗaa hoore maaɗa nafoore nde so arii ndennden. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa ko ɗam Geno adii ɗam dennde. En ngariino heen haa e koyɗol Sira, haa ɗo Sira hoyɗi, ene huli goram, ene dumpoo, ene fettoo, huli, kañum nganndanɗaa hoore maaɗa jeyaa yaadu jamma, kono noon o immi pecce jamma, kanko Sira. O findini ɗaha makko, yo ɗoftu mo, kanko e ɗaha ɓaleejo, ɓe tiindi galle maɓɓe. Ɓe naati tan, haa ɓe potti e Takko, ene daasa caawli, ene woya, ene tiindi e, ene findini poolal, ene anniyii dogde. Sira maɓɓi e makko, wi mo, "Mi annduno ngol koyɗol wonaa meere, wallaahi ko e woyndu paanoɗaa. Ko a jooɗoynooɗo, ka koccunooɗo e yoolayru, koccuɗaa, holto koccuɗaa? Ko e yoolayru paaɗaa. Holi ko mbaawɗaa dañoyde ko ɓuri mi?" Ɗum ɗo ko Sira haalata ɗoon. Ciftinen noon banndiraaɓe ɓe, Sira e Hammadal e Samba, ko ɓe njiidi yumma e baaba. Baaba maɓɓe yani law, Hammadi mawɗo wiyaa yo ƴettit, yo ɓamtu neene maɓɓe, dogi sabu yiɗaa ɓamtude joom suudu miñum, dogi noon haa yanoyi Lumumbasi, yanoyi toon ngannduɗaa e Mari, woni Mari, watti ɗum Mariyaama Poolel, artidi e mum, ɓe njibidini Takko. Oon woni Takko kaaleteeɗo ɗo o. Wadde mbiyen ko nii ɗum yaari. Jooni noon, o wii kanko Sira goram, o ari, o wii, "Wallaahi ko ka jooloynooɗo, wallaahi ko yoolayru kuccunoɗaa. Holko mbaawɗaa dañoyde ko ɓuri min? Tawde kay tan aan e poolal maaɗa, oɗon mbaawi heɓde ko ɓuri min. Tawde tan oɗon mbaawi jamfaade baaba, aɗa waawi jamfaade hay neene maaɗa, mo meeɗaano yiiloyaade koreeji mum. Goppuɗo fof sabu o galle, ngol leñol, Takko miñam, pokkitee, njehee, jam yeeso mon. Min dey, min ɓurma, tawde kay aɗa miijii yaade, ngoppaami." O yeccitaaki Takko. O nanngi e junngo ɗaha ɓaleejo, ɓe ngoppi ɗoon Takko, ene darodii e poolal, eɓe ngoya. Yeewtere men yawtunde ko ɗo tigi ɗaccirnoɗen. Haa jooni, njokken. Goram, ɗee balɗe fof, Sira daraaki galle bammum. Omo haaɓi, kono o yiɗi ko Takko sikka ko tikkanɗo ɗum, ko goppuɗo ɗum. Ɓernde mum nde adda ko mettinɗo kanko Sira, kono omo nula Samba Hawwa, omo nula ɗum hedde laabi 20, yo yaa yuurnoyo so tawi Takko ene ɗoon e galle he. Goram, omo yuurnoyo, omo nela Samba Hawwa. Takko noon ñaamaani, yaraani, yeewtaani. Ko wondu tan. Nde o memi reedu ndu fof, o woyat. Nde omo ɓooroo fof, o woyat. Omo anci hoore makko. Omo hersiri ndu reedu, omo hersiri ndu ɓanndu. Jaarga naannii mo e tampere. Omo nana rewɓe heɓtaaɓe keewi ni ko harminde gorol. Ɗum omo nana ɗum. Debbo so heɓtaama tan hankadi ni, heewi tan ko harminde gorol. Omo nana ɓe keewi ko ancude ndewaagu maɓɓe fof no fotiri no. Ɓe ngonta rewɓe, Ɓe ngonta rewɓe sattuɓe resde e oɗon sahaa. Taade han ko ɓe heɓtaaɓe hankadi ni, hakkillaaji maɓɓe mboni. Hannde salaatu yoni, takko ummiima, tawi koko yalti njuulu, banndiraaɓe. Nde salaatu yoni, takko ko goownooɗo immaade, salligoo juula. Hannde noon, takko fini, ene salligoo tan, tawi ko jaltuɗo njuulu. O wi ma taw kay, ɗum waawaa wonde, ɗum wonata. O jooɗti, o miicci, o tawi ndeke yontaano, ko kulol tan o wonduno. Ko jooni tigi rigi, tigi rigi, happu makko timmi. Ko ni tigi wayanno, goram. Ndeen, so Hammadal artiino, kala nde o yalti njuulu, o woyanno. O haaɓanno, ɓernde e wonki makko fof ndomanno. Hakke makko yinnoode goddude, goddunoode e sowaade. Hannde o mbelemma mo dañi ndu fiilayru, ndu ɗamtindino, ndaw kaawis. Wallaahi, aade ene yurmini. Yidde mum e ngañgu mum fof woɗɗondiraani. Yidde e ngañgu ko ɗo gootel lummboto. Yidde e ngañgu ko puneeji ɗi njiidaa ciirol, ɗi njiidaa hannde. Ko puneeji ɗi njiidaa ciirol, ɗi njiidaa maande. Hannde ko huɗortonoo ko, ko ɗum tigi o yiɗi. Omo heppa ko yiyata sira. Omo heppa ko renndata e mum o mbelemma. Tawde tan o jogoraani sowaade, sowanaade o mboros, ɗe bolle puuyɗe. Tawde tan o jogoraani jiidude e ngel ɗo galeyel, o malaama. Tawde tan o jogoraani jiidude e ngel ɗo galeyel, o malaama. O malaama. O yetti Geno, jooni kam o hayti yaade Lumambasi. O hayti yaade Lumambasi, ma o wattu memde kadi reedu makko ndu. Aɗa anndi, nde o sikkiti ko cowiiɗo, o nattiino memde reedu ndu, o woppiino ɗum memde haa laaɓi, haa laaɓi, haa laaɓi, hakke makko haaɓde. Omo huɗortonoo memde ɗum, fawde e mayru junngo makko. E ndaarde, e miijaade o jiiba mo sikkunoo omo sowi. Eey. E miijaade omo saabi oɗo jiiba. Mo sikkunoo omo saabi, o añciino hay memde nduɗo reedu e kaawisaaji Geno. O jamma, Sira renndinaani yitere. O wayri ɓiɗɗo gawƴal ko bottaari makko hanki, kono ñaamde ene soofi mo. Ɓernde so welaani, neɗɗo alaa tuuya. O waaldi ko e gite kecce, e miijaade wuro ngo ɓeydotoo faaɗirde ɓe. Ɓe ngonat hulɓe deedi, kono kulɗo reedu kaɓeteeɗo. Sabu kala ndaarɗo Takko, omo anndi ko ndaardi ɗum, ko yitere ñiŋoore wonata. Ndeke habdiiɓe makko keewat e ngoo wuro. Omo anndi nduu reedu jogoraani woppude ɓe. Ko heen ɓe njogori heddaade, kanko e Takko. Omo anndi nduɗo reedu ko ɗo heen ɓe njogori heddaade, kanko e Takko miñiiko. Ndeke kay, hay so galle baaba maɓɓe ñifaani, baaba maɓɓe Hammadi kam, asko ma haaɗe muɗum. Ko ɗoon tan asko maɓɓe haaɗata. Asko maɓɓe, so arii tan haa e calsaltiri Hammadi Dooƴi Buubu, ko ɗoon haaɗata. Ngal koyngal gasat, sabu Takko wonaa jibinoowo. Takko wonaa jibinoowo. No anndiri senaare Takko nde ni, senaare Takko miñiiko nde, no anndiri ɗum ni, no anndiri oɗo ɓiɗɗo debbo e nguɗo ndimaagu, o e gacce mum, o e suuraare mum, Ɗe gacce ngona goppooje ɗum e aduna. O hooyni natal Takko, Takko miñiiko ngal tan, mawngal ligginoongal ɗoon e suudu makko. O girñitorii noon tan, o itti, o ndaari, o ndaartindii, o yiili hoore. O marɓi e natal hee kadi goram. O marɓi e natal ngal, omo woya, omo woya, omo woya. O marɓi e natal ngal, omo woya, omo fiiɓtoo. Ɓernde ko gaño joomum. Nde ɓernde fooɗoore bone, miijooji gawtooji maayde, miijooji gawtooji maayde ene fooɗa mo, ene ɓattina mo ɗi. Omo anndi tigi nde maayde buntataa. Omo anndi ko kunuɗe yimɓe ni njogori yande makko, njogori yande e Takko miñiiko. O dimo haala heƴaani e mum. Laaɓɗo ɓii laaɓɗo. Laaɓɗo ɓii laaɓɓe. Kunuɗe sukuñaaɓe gannawol ngoppataa ɗum. Ko ɗeen kunuɗe kawtino e yonteede baam makko Buubu, ɓe ñaami ɗum, woni dam balo. O fooɗi natal Takko miñiiko goram. O fooɗi natal ngal, o soomi e nder wutte makko, kanko Sira. O fooɗi, o soomi natal ngal e nder wutte makko. Mo ɓuri yiɗde, o werli e nder wakannde makko. O werli wutte o ngannduɗaa e nder wakannde makko. O wi, "Ngoo, mi wonta faw e mum yitere. Yo moftano ɗoon aduna." O yalti, o jootti e ndaɗɗudi makko. Omo miijo ɗum. Ɗum fof de jeyaa ko e rewameeje e baasal ɗanngal. Wallaahi, sinno wonaano ɗanngal, sinno o jaarga joom jaasre ene anndi Sammba miñiiko walla Hammadi mawniiko ene ngonnoo e o galle, ene ngonnoo e ngoo wuro. Hay so o hookaama ñamako, hay so o hookaama ñamako, o hokkaama, o anndaa ko wiyde, hay so tawii o duñaama, hay so tawii o manndilii, o naatataano e o galle. Wallaahi, sinno wonaano debbo ko suudu mum, sinno omo anndunoo Takko wonaa bajjo e o galle, o arataano ɗo. Ɓesngu ko ngalu, Sira woyi sabu seeɗa ko joote goram. Sinno o galle ko galle ɓesɗo, ɓesɗo rewɓe e worɓe, hono ɗum aduna o firtoto, o yottaaki o galle, o yettaaki Takko miñiiko goram. Omo anndi on ko dimo cuuriiɗo, ko Takko miñiiko ko wonaa needi, wonaa ɓinngu moƴƴaagu, alaa. Omo anndi on ko Geno feewni ɗum. Wonaa needi yumma, wonaa needi baaba. Alaa, alaa yaadu, alaa ɗemngal. Ko haaju mum tan hiilni. Omo anndi kam ma o memondir e jaarga. Omo radda mo e ngoo ɗoo wuro. Hay sinno omo anndi o yiɗaa aybinde law Takko miñiiko, o yiɗaa hay gooto tina. Omo anndi kanko e Sammba Hawwa aduna firtoto, gooto e maɓɓe fof yaadat e o sirlu. Gooto e maɓɓe fof yaadat e o sirlu e womnde mum. O fooɗi sajaade makko, o salligi, o juuli darɗe ɗiɗi, kanko Sira. Omo juula, omo woya. O silmini, omo duwoo, omo woya. O marɓi kadi e leydi goram. Omo hippi, omo woya. Takko duñi baafal makko. O yeeƴi, o foti e mooso mum. Ellee nde sunaare, ɗe mette, jooni jooni tan ko giyal wonnoo ɗoofangal, ɗoofiraangal ngoo ɗoo mooso. Ɗum o sikkunoo. Ellee ko giyal tan wonnoo ɗoofiraangal ngoo ɗoo mooso. Ko jalirko yooɗngo, ɗe ñiiƴe daɓɓe, carŋe, daneeje, kon ngelon nanndo maaro e dow ndi ɗakkudi cokaandi. Takko haaƴi e makko, wi mo, "Deedo yam Sira, Sira baabam, en malaama, en malaama, en malaama, mi juulaani, en malaama Sira, En malaama goram, hannde mi juulaani. Sira heebinii mo, wi mo, wallaahi Takko miñam, mi jaɓii Geno tagaani mo warata, kono omo tagi tigi mo hoynata. Aan a hoyata, a jasata. Kaar koorɗo, ka kaarɗo duwaaw, ka ceniiɗo, ka diiniyanke. Takko, aan fof ka joom barke. Aan fof ka barke e duwaaw. Ɓe ɓuucondiri goram, ɓe marɓondiri. Takko wayni sabu hay gooto woppaani galle. Yiyaani mo tan ene anndi ko tampuɗo, doga, arta. Ene anndi ngannduɗaa ko tampuɗo. Artira mo e aduna gila o maayaani, tawa yontaani. Omo wicca, omo ñuumbo, omo duwo walla o huɗat. Ene waawi tawa ko e hudde o huɗat walla o ƴattoto ni oɗo jaarga. Ene waawi tawa woni ko e hudde walla ƴettaade oɗo jaarga. Samba Hawwa e Takko ene les lekki, e leski duballeewi ɓuuɓki, eɓe njeewta, eɓe njara ataaya. O galle jooni ko jam e jaleeɗe tan woni heen. Jam lomtiima sunaare, jaleeɗe nduñii, ndiwii bojji. Ellee bone galle jooni ko jam ngannduɗaa, ellee bone e o jaarga ardunoo ko sooftinde e fuuynude ceergal Hammadal e Takko. Ellee tan ko ɗum oɗo bone ardunoo. Ɗo ko weytaare tan e weltaare. Gooto e maɓɓe fof ene weltii, ene weytii. Takko waggini Samba Hawwa yo wallu mo e ɓoggol. Bacca yoori jaleeɗe. Ijjam, Takko miñam, a yaawaani yiilaade ɓoggol. Aan kay ko gorko moƴƴo keɓata. Hay gooto e amen faamaani salaare maaɗa e beldaaɗo nde. Hay gooto faamaani salaare maaɗa nde e beldaaɗo. Ko suka, ko galo, ko juulɗo. Etee aɗa anndi wuro ngo nde wonnoo ɓe nganndaano ceergal. Ɓe nganndaano ceergal maaɗa e Hammadal no ardi. Wuro ngo fof sikkata tan ko paltirɗi daande dartata. Ɗum ɓe cikkata. Wuro ngo fof sikkata aan ko ceergal daande tan, ceergal tan, paltirɗi daande ƴeewata. Ko ɗum sattini dewgal ma. Yanti heen wuro ngo fof ko sehilaaɓe Hammadal. Restande mo weeɓata, kono caɗeele ɗe ko aan. Eeyi, ɗum ko Samba Hawwa wiyata mo ni, kono caɗeele ɗe ko aan. Takko yiɗaa ɗanniyanke. O wi, ko heddi e makko ko ɗanniyanke wonta resmo. Jooɗaade lebbi e kitaale, a yiyaani guurdiiɗo maaɗa wonta tawmo. Yanti heen kadi, o yiɗaa wonde debbo ladde. O waawaa yahde, o tawoya gorko ladde. Sabu ko dimo, o yoɓataa Sira miñiiko ko ñamlunoo mo ko. Sira ɗesi seereede sabu salaade yahde tawoyde joom galle mum Farayse. Ɗum ko Sira mawniiko. Wi yahata ene woppa mo, omo weela. So yiɗi seere, kono yahata woppa mo. Kono ko noon joom galle mum resiri goɗɗo, nawi woppi ɗoon Sira. Ndeen noon, ko joom galle makko resi goɗɗo, nawi ɗo ɗacci ɗoon Sira. Enen ne ko ɗo ɗaccirten yeewtere nde haa ñande wonde, so tawii jeyɗo o ñaawi, ma en njokku nde ɗo yeewtere haa nde deftere nde yetti fof. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe ɓe haalirde Añam, ɓamtu pulaagu Añam Yeriyaaɓe, e ene wonnoo to karallaagal Abbas Malal Abbas, kam e Aissata Diallo debbo ngenndi. Tawi kadi ɗe ga bannge ko giɗo mon Laamtoor Sal Abdoul Toksel, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Ndokkondiren aadi kadi haa ñande wonde, so tawii hoddiro hawre e hojomaaji, eɗen nguuri, eɗen celli, eɗen cellira, alaa ko woƴi en, ma en ngartu njokken nde ɗo yeewtere haa ɗo joofi fof. On njaaraama e hettaade, woto njejjitee yahde to YouTube, mbaɗon abonné, kettoɗon jeewte jawtuɗe, ndewinoɗon nde ɗo yeewtere. Ɗum noon, on calminaama, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Ko Lamtooro Sall.